korka darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan ya garim julen koren chakoden dewen Allah modadan labinan bimberman bala jango Allah danman ya Ramadan karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Bara liggéey hawre wonno andi korkane muusi mi yar ndiyam tan tanga reedu fo taw heewi donc ha yaade naafila hande kam bam forcément gan sabu min debbo min agle men hen feewi debbo o noon jonndiɗen tan ko mettude heppude ko metti heppude ala jallo ande ndiɗaɗo min komi kellifaɗo mawɗo humanta debbo ha para tawi kadi no garmi e jinnaɓe makko nde ɓe dokkirimi ko dokkal faaro joni noon so tawi mi ari a ari joni a wi yomi seere debbam ete omo yiɗima mboɗo yiɗima Diallo woni yejjiri wona debbo makko debbam ko debbo ma ñande garme ma so tawi aɗa teskiti taw mami e dow gaɗa 3 roue mbiɗa paɗa ko loobayde ittumi mbima min jimmi koye jahanama to joom suudama o komin hamɓe mbiɗa wi mi seedi mi harminima ceerno siraji fof mbi wonde ko ma goɗɗo lombo hen yimɓe joni garme ma ɓe mbi min ya wallam pour wona paltirguel dani i joni mbiya wonde tawɗa kene sabu ayi an ɗum no wayata ni no hawni seydi mawɗo resa debbo wiyede yo seere mbaɗa hebto debbam ko debbam desɗa debbo ma ko wonno hande wonti debbo tan gandede ɓe mbi janfa fuɗɗi koɗo ndiyam defi liw ɗum wona janfo assalamu aleykum maaleykum salam wodere ana yimɓe nangen way wulde wallani wuli kay hande no wulde hande no wulde fatumaɗo sahal wi nangen wuli kay mbaɗa mi haaldema an wona min wona jeeɗede ma ana wiye deete ana ɓennani e deete piɗangel cayi hewre yenama ande hande ɗum hande ko aljuma an fuɗɗi fojjigade ɗum ko seeɗa noon waɗata da jam tan ƴewata ɗo jallaji salminde hande min ka seeɗam kadi a wat fen garta galle ha meɗen tampiteɗe woto reminami deeɗam ko gonɗa ko ganduɗa kam sakara salminen min aɗa fonno dewgalam ala dewgal ma kay ko min wona ko min woni joom galle ma ani min i ko meɗɗe resondir i jam ma hafsata ana fayram walla hafsatu nane am Allah gar ay gara ni garam ne yurmini bari ban ar hot galle ni mbimi mi hoorani galle ma hande mi hoorani galle ma janggo te ko mbimi mi hoorani ko mi yiyani fof moni ittame o moni sumay o mi yiyani fof koni ittame mo sayidi waɗi jam ay ɓinguel ma ay hammed ma nene gelle jamma ñalom haɗo haalama ar ya ko galle an ka jam fan Allah moni seedi ka jam fan o saabi ko joom galle ma ko min saabi ha woni joom galle ma Allah ne seedi ujunnajam nogas guitum dokku momi mbimi pour o human ma yontere wodede o kaɓay makko o haɓay ma ceeron mi nana heheɗo du haalmani kewe galla min wat seesa ka tawɗu min ɗo ɗum noon saɗa haala mbatta ko daayo galle mon ko to holton to leɗɗe mon gorde gon to leɗɗe mo ngoro matano jogui leɗɗe ni so gadda mo ngor jogui leɗɗe yo ɓikko ma kon aɗa goren gal mane halno hakkille nanne ko ɗum ɗo mimi jaɓini annen hakkille jaɓata ɗum ɗo jabo annen nan ko wallahi nan ay an noon sa accani widemi yomi ar koten
jon kadi mi waɗay ma luusul koy korko wona noon aya noon mbaɗa andi koye korko wona gonɗa tan an mi haalama noon haalama tam haalama ha paama feɗo he anani emi sennala sen kawri jama ko ɓande mbaɗa mema an allah sen kawri jama ko ɓande mbaɗa mema mine makko mi boni ay jom suuɗa ɓoya yaade jama aɗa jogui joom suuɗam aɗa nangadi fi waddum gaynam an si kawri jama an noon kasam no ñamɗa allah seedi kasam ñamɗa walla kasam ñamɗa an bol puyɗo an tirewo an feñawo yaw adi ko mo waddi ko yaadani ni aɗa an jeeyi allah mon seedi mo seeɗa fenaɗa ko ɗo a yaha jama de jama yahot arnude ƴeewa ya min ɗo andi mi hulni min no jimomde cikkanom ni ko gummiɗo ladde haaldunoɓe momo hokkimi kalis yomi ar mi resma ɗum resata debbo anam hokkuma kalis aɗa waɗi oɗo gestionnaire mo ala hay nokku ngal ɗo ñantu wondi ko anda hoore lewru yurmendenne lewru julɓe fonnne ramadan yagare julen koren cakoɗen ndewen allah modoɗen laɓɓinen bimberɗe men bella janggo allah danman ya ramadan karim ya ramadan